ɗum noon mboɗo andi bandiraɓe hewɓe nene mbaɗi connecté ne keɗo radio Toɓe FM 97.8 sawto ngol ɗuggito ɗo e nder Dakaru Sénégal. oɗon gandi Daaka joɗima ñalawma hanki o eɗen ñagonoɓe Allah kala ko duwa toon yo Allah o lamɗo o jaabo ɗum. eɗen ñagonoɓe Allah ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam hay fitina goto wasa wadde nde tawno neɗɗo andi tan koko yiɗi kono anda ko nafata ɗum ko. neɗɗo andi tan koko teɗanto kono anda ko lombi hakkude mun eɗo fayto. enen wodani en tan ko ñagade jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allah o lamɗo timmin anniyaji ɗi. yimɓe foof enen gandi so tawi neɗɗo ummima ɗo yeehi Daaka so tawi kay wona salsalɓe ɓe woppude galle mum fodde wonde balɗe 10 e ngeɗo nangue kiiɗo nguleki jomum yarani toon fijoyde jomum yarani toon yo dañ goɗɗum ko wona Allah ko wona salsal ɓen noon ene mbawi yaade noon ko ɓen noon ene addani en etade haalde e mabɓe nde tawno wona mbaalu gummigu rew fof woni caprowo caggal wona mbaalu gummigu rew fof woni caprowo jimmi wiidema wona gummiɗo ɗo yeehi Daaka fof walla gummiɗo ɗo yeehi Makka fof nawi ɗum ko dewal Allah wonɓe ganduɗa so tawi gummima ɗo jahɗa ha garta goni tan koye daɗe kurusaji munen ɓen ndewat tan ko Allah gonat tan koye ñagade ɓen ko Allah nawi ɗumen dartoyde Allah nawi ɗumen kono wonɓe ganduɗa so tawi gummima ɗo henna hay hunde ala ko nawi ɗumen so wona wujjoyde kalen kongol ngol no wiite ni wonɓe ganduɗa so gummima ɗo henna so wona trompinde yimɓe e wujjude ngaluji munen e wadde karapilyagal e tappalagal ala ko nawi ɗumen on baɗowo noon sa yimo sa ɓurani tinnade a faydanmo e biteɗo ko ceerno mawɗo on sa yimo sa tinnaki a faydanmo e ewmo ganduɗa ko biteɗo ko neɗɗo Allah ko pattam lamo yimɓe foof ene gara e ɗaɓɓude muɗum duwaw jinmi wiide sayi mawɗo faydete koye waliw sayi mawɗo faydete koye galo sayi mawɗo faydete koye jontaɗo sayi mawɗo faydete koye neɗɗo pattam lamo sabu ñantoto comci ceerɗi waɗa laafa jootka jogo kurus caggal wona ko e Daaka jomum jogoto ko kurus walla jogo deftere tawa hay hunde ala ko woni fandare muɗum e ngal ɗon ñantugal e oɗon lati e nde ɗon haaldude seesa e haalde ɗeɗon ayeji tawa wona yo neɗɗo o gonɗinmo beele hawo heɓa no o trompir ɗum noon gartiren haqqillaji men caggal wona mbaalu gummigu rew fof woni caparowo neɗɗo kala mo jiiɗa kala mo kaldata kala mo joddotoɗa kala mo koddata watti mun haqqille a wiya ko noon mo jiiɗa fof ene yoodi ya tum ɗum ko bonɗo a wiya ko noon mo jiiɗa fof ene ɓorni wutte mo wona wutte ceerɗo wona neɗɗo moƴƴo ala a wiya ko noon kono e nder mabɓe ko ɓuri ko hewde e wuyɓe dananuji ɓe ko ɓuri ko hewde ko joom katkatuji en ko ɓuri ko hewde ko joom jasineer uji ko ɓuri ko hewde ko joom portable ceerɗe ko ɓen tottatma hoolare oɗo no wayni oɗo wawata wonde tan ko neɗɗo moƴƴo oɗo wawata tan ko wonde neɗɗo Allah waddi omo wawi hay jogade hay deftere qur'an o ɓitta ɗum jungo makko uddita omo helanma hen manan ayeje tawa noon ko woni e makko ko wona ko moƴƴi wona ko feewi gartiren haqqillaji men woto won mo jiiɗa foof dokka ɗum hoolare woto won kadi mo jiiɗa foof mbasa hoolade ɗum kono kala kaɗa waɗa anduɗo pawɗa ɗum saabu neɗɗo woto hoy ha nanda e laaf garɗo foof suuto ɗum waɗa e hoore woto hoy ha gona paɗe kala garɗo foof logguma yaha kono kadi woto teddu ha nanda e hayre ha garɗo fof taroma donc jimmi wiidema woto ɓurtu won ɗo hakkude ɗo onon yaaɓe ɓe gartire haqqillaji moɗon e jeygueji ɗi batte hakkillaji mon e jeyli ɗi batte hakkillaji mon e branchement ji courant ji ɗi saabu so tawi branchement o ko branchement clandestin branchement mo rewani laawol baɗɗo câble o wona technicien wona karaloto banggue mum jeygue ene wawi fuɗɗorade ɗon waddi ƴeewe mbawɗo wadde branchement moƴƴo ƴeewon filuji moƴƴi tawa ko câble uji moƴƴi mbaɗon branché tawa oɗon gona e sécurité tawa manan étincelle watta ɗon cuumu fuɗɗorta koto ma ƴeewe gaz uji ɗi walla ƴeewe fournaji ɗi hay sinno gaz uji ɗi kaɗa toon ƴeewe fournaji ɗi ƴeewe duɗe ɗe kala koɗon mbaɗa hen ñife ha labta cer ha gandon ɗum ɗo laaɓi kala hen kuɓuɗo jeygue yo waɗ ɗum occupé ha anda ko ɗo cohlunomi mi gayni mi ñifa mi yaha mi faye haaju jam kadi yimɓeɓe yoɓe muñodir moni foof ummi ko galle mum moni foof ummi ko wuuro mum moni foof ene nehori moni foof ene adori moni foof e jikku mum
kono eɗen mbawi muñodirde e yawma dabɓo mo potteten Daaka o so pottuɗen ko caali to juuleteɗo eɗen mbawi muñodirde hen so pottuɗen manan ko e nder Daaka he eɗen mbawi muñodirde hen gueɗɗe goɗa ko juuti ko jiɗɗen wiide tan mone men kala so tawi ene yaaha yo yaaru ɗaɓɓoyde Allah an jaaɗo ɗaɓɓoyde Allah o an jaaɗo beele kala ko ndewɗa Allah ma Allah jabane eto kala mo jiiɗa koye ɗum yahata kono kadi wad vigilant no mbimami ni wona mbaalu gummiguiro fof woni caforowo wad vigilant no feewi ha ganda ɓe jokkodirta ganda ɓe goɗodirta neɗɗo oɗon goɗodira ga e WhatsApp oɗon gandodira oɗon ndenda e groupe oɗon kalda jamma e ñalawma oɗon mbadda essence taw wona jeyɗo junggo mum on meeɗa yiwodirde wima noon mi yeehi Daaka mbiya minne kay mboɗomi ɗo e Daaka mbaɗon feere ha jiitodira ɗum gonduɗa ɗum gadda ɗum e jippude moon taw wona neɗɗo nunɗuɗo ƴetta téléphone aji yimɓe walla ƴetta kalisaji yimɓe walla waɗa won gueɗe kantoriɗɗe kala maɗa adda e jippude fait attention neɗɗo yo rento neɗɗo foti ko jertade neɗɗo sa jertima ɗum ene wawi dandudema yimɓe ɓe ganduɗa ko sayeɓe hay hunde ala ko woni hajuji munen e hammuji munen so wona wadde won bonandeji so wona postade yimɓe e won posuji mon goɗɗum ko kalanmi ko wona ɗum hecci hanki walla hanki en jii vidéo goto ene waɗa posté ɓe mbi ko sorti Kidira wiide ɓe gummi ko Mauritanie ɓe gari ha Kidira polisaɓe jaggiɓe ɗon ene namdoɓe moni fo yo ujunere walla ene namdoɓe kayitaji walla ene walla Allahu alam ko ɓuri jojjude neɗɗo ene foti etade tongade e sarɗiji leydi hay sinno sarɗiji ɗi ko fenade caggal a naati leydi ndi wiya minen ɗo kala moni hirto heddorto ko ɓandu meeru so takko san yoni ayi joom gallen tuubu muɗum eto fawrude laafma ɓorta wuttema ko woni hen ko ɓuri jojjude neɗɗo wiyata caggal min jahata ko Daaka min joɓata droit ji neɗɗo wiyata min meeɗani yomnede facture walla min meeɗani yomnede kayit walla otoji amen meeɗa aritede ɗum wona dalilu so tawi otoma ene e règle an soko tawi mbiyeɗa laamu o ƴetti mesure ko kala mone naata leydi ndi so tawi ka étranger ko ya yoɓ ha sabba telma yob keddoɗa e ko laamu o wi ko a safti yaade Daaka a safti yaade Makka a safti yaade Gammu a safti yaade Maggal Touba mais a wiyata haade jahami ko Maggal Touba yomi sel station tan mi ƴetta essence haade ko Maggal Touba paami walla haade paami ko Daaka tan mi yoɓata essence haade ko Daaka paami tan mi yoɓata connexion haade ko non wona noon ko jarata ko haajuma ko jarata ko an ɗaɓɓoyte hen Allah quel que soit haaju mo jara so tawi wiyama kala garɗo ɗo yo wat naggam eto waddi ɗum heddi noon beele police o fawi ko e laawol walla fawake e laawol ɗum ko facette goɗɗo beele ko ɓe mbaɗi ko haɓe poti wadde ɗum walla ɓe potani wadde ɗum ko facette goɗɗo kantan ɓe mbi yon mbaɗ kayitaji walla yon joɓ naggam puɗɗuɗon ɓennude kono étranger ji kala étranger ene heewi sene naata leydi wiye ya yoɓ naggam ɗum koko waɗat tan heddi noon eɗen mbaɗa masalaji so tawi gammuji ne mbaɗa so tawi ziyaruji ne mbaɗa so tawi Daakaji ne mbaɗa hilifaɓe ene ñaago autorité ji ɗi mbiya tinnuɗe koybinane min e nder koybinane min o ɓe koybina kono e nder ɗum yimɓe nunɗuɓe ene ndewa hen kono e nder ɗum kadi yimɓe ɓe nunɗani ene ndewna hen mana ko fotani rewnude hen waddi jiɗɗen wiide neɗɗo fof bawɗo wonde so tawi tan état wima ya waɗ naggam wat ko wima ko sa tawi ko wima ya wat ko an a fotani wadde ɗum yaɓɓi luwaji maɗa aɗa jogui ɗo poɗɗa wullitade ɗum kono kam woto neɗɗo tugno e ɗiɗo duuɓi ɓennude fof min joɓatano wadde hikka min joɓata woto neɗɗo tugno min payi ko Daaka min joɓata saabu hay jahowo Daaka goto wiyetake woto yoɓ essence haade ko Daaka paɗa woto yoɓ essence wiyetake noon haade ko Daaka paɗa woto yoɓ ñam restaurant sa seli a wiyetake noon haade ko Daaka paɗa woto yoɓ connexion a wiyetake noon heddi kala hen noon kada waɗa faw ɗum e laawol so tawi omde loi fawima ko wonani e laawol ne woodi hollu ɗum laawol eyyi kono kam woto neɗɗo tugno ɗiɗo duuɓi fof min joɓatano walla min mbattano ni tan ko ɗum mbaɗanmi est ce que wasnode moon yobde nde ko laawol mi anda est ce no yobnede moon hikka nde ko laawol mi anda kala ko wawi wonde hen kam kala ko laamu fawi yo neɗɗo eto tongade hen ko mbawɗa wonde fo noon beele ka Sénégal najo ka Mauritanie najo ka Mali najo ka Guinée najo ene waɗe masala les pèlerins ji wiye yoɓe koybinane laabi ɗi pour ɓe mbawa yettade saabu oroji ɗi fof no mbayi hewde ni so tawi a wi oto fof birtuɗomo nangga oto fof birtuɗomo mbaɗa droite oto fof birtuɗomo mbaɗa droite sa renaki jomumen mbalaɗe ladde e tampat loroto lertoto e cuwa yettoyade to payto kala ko wawi wonde hen Allahu alamu
kono moni pop yo era tongade e kala kuule leydi ndi taƴi woni Sénégal yo woni Mali yo woni Guinée yo woni Burkina yo kala ɗo mbawɗa wonde so tawi laamu wi ko ɗum ɗo min mbi era tongade hen haɗata noon enen ken yimɓe aɗa wawi arde ñagoɗa sa rokkama neɗɗo o rokkima so rokkanima o rokkanima wona kam wonde caggal hamin jaaha Daaka tan min joɓata naggam min mbaɗata naggam saabu essence o oɗon jooɓa ɗum ni tan foti